Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men joyeɓire timminore harfere jande hankadi. Allah walli en jaa en masimo to bange a, jaa en masimo to bange i, jaa en masimo to bange e, jaa en masimo to bange o, hande masema bange u gasa. To ɗo on kollano masde ko joyi tan wadde haɗaɗa koye joyi. On jangi goo en nanni hen a, en jangi ɗiɗi nanna hen ko i, tati nanna hen ko e, nayi nanna hen ko o, joyi ɗo nanna hen ko u. Gasi ko ni foti no jangde men nde. Kala alluwal janguɗen gaynoɗen en certi e majjere hankkadi ɗon. So jii ene yahata jam jam ko jinmi ko yon paam en joddaki en gondani. Wo amma wiyoɓe ɗum janggama janguitama, an haajuma ala e on, an haajuma yo won e jangude e wawde. Kanko o jangi o wawi gasi o selli, an mo sellano eto dañde cellal. Kanko o jangi o wawi o selli hokkiti anne eto jangude e wawde. An jangude ɓorta o jangguito mbawta ni foti. Rokke noon defamɓe. Dental Dina TV mo jeenoko hen jiɗɗo jeede hen jahata ko YouTube mbaɗa Dental Dina TV jiyangal naata mbaɗa abonné gona jingowo ballowo. Numéro mon nani 77 906 14 81 ko ballal ngal sohla. Ɗum wallata min e courant o e wifi o e connexion o. Ɗum noon koto hay goto jaɓɗawede hen. Kala jangowo hen ko hen jeeɗa, sa suka sa mawɗo, sa debbo sa gorko, kalɗo tan no mbawɗa huccitde allo aɗa jangga hen, aɗa faama hen, andu a jeyama hen, waɗ hen ballal ma. Hoto yow bisimilla janggen. Ɗum woni ja mawɗo ja tokoso ni foti. Ɗum ɗo on jangi ɗum ɗo lomba hen a, on jangi ja mawɗo ja tokoso ɗo i lomba hen, on jangi ja mawɗo ja tokoso ɗo e nanna hen, on jangi ja mawɗo ja tokoso ɗo o nanna hen. Hande kadi eɗen janga ja mawɗo ja tokoso so tawi u naati hen no jangorto. Bisimilla janggen. Jo, jo, ɗo gasi garana uj, uj, ɗo gasi garana less, juj, juuj. Ko jangete harfere ja mawɗo ja tokoso masiraɗo u ko ɗo haaɗi. O so ɗiggi tan a serti e majjere nde. Mbiya jo, jo, uj, uj, juj, juuj. Gasi ɗo tan woni ju. Ko jangete e ju e pular ɗo haaɗi. Ko jangete e juu e pular ɗo haaɗi. Ko jangete e uj e pular ɗo haaɗi. Ko jangete e uj e pular ɗo haaɗi. Ko jangete e juj e pular ɗo haaɗi. Ko jangete e juuj e pular ɗo haaɗi. Kala ko janguɗa hen tan andu ko ɗon haaɗi. So basirama a gasi, so basirama i gasi, so basirama e gasi, so basirama o gasi, so masirama uɗo gasi. Andu tan ko masira ko no wayi fof ko tan ja janguɗa. Gasi o ja goto janguɗa, mbaɗɗa hen a, mbaɗɗa hen i, mbaɗɗa hen e, mbaɗɗa hen o, hande mbaɗɗa hen u. Gasi hoto jiiɓo. Wadde hande ko ju tan janguɗa. Jo, jo, uj, uj, juj, juuj. Hoto heño, hoto heb, hoto haab. Juj. Ay ɗo ko ju, ay ko ju, ay ko u adi wiya ju. Ɗo ko u mbaɗɗa hen, ɗum saabi ja o wayli wonti jo, jo, uj, uj, juj, juuj. Ni jangirte. Hande noon on timmini harfere ja mawɗo ja tokoso. Hankadi ɗe mon alluje joyi
tongoni en ko jangate e jaa hankadi kalɗo jaa winda on jangani gannon ko ɗeɗo mon alluji joyi masaɗa jaa ɗiggani so ji en jaari jam jam e makko kala harfeere ni waɗira on kollama hen a on kollama hen i on kollama hen e on kollama hen o u gasi hande eɗen jaara e jaa gasi kadi garane ko harfeere wonde kadi mase ha timma kala harfeere timmude hankkadi kala ko winda e mayre a janggani tan kotoma wona ga amen waɗama jam jam waɗama seeɗa seeɗa ɗum fof ko ha tan jawno wawde wona ay seeɗa mo mbawɗa o ɓuri ko heewi ko adda a wawani tawde noon haajuji ɓuuri en doole janggen seeɗa mbawen dawen en dawi en keeɓi kemnen nani 77 906 14 81 mbaɗen hen balle men e jinguere meɗen e duuso men e galle golle janggen gotol ɓaɗen windande men joyeɓire nde hande ko ɗo jaa gasi jaa mawɗo jaa tokoso ko ju joo oj oj joj jooj en timmini jaa hande ko jangate hen fof timmi hande yo Allah wallu en nande e famde ƴetton kuɗi mon e karneji mon mbañiton janggon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ɓalewo gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam en timmini jaa